duuɓi 6 ko ardi arrondissement mo Ogo. Badara Diaw ittaama ɗoon, nawaama bannge goɗɗo. Mouhamadou Cuɓaaɗo Aan ko kañum lomtii mo e ardaade oɗon arrondissement. E o ñalawma aljuma, on lomtiiɗo mo keso ɓami golle muɗum. Heewɓe arɓe tawtoreede ɗee ɗoon golle ene jeyaa heen adjoint au maire commune mo Ogo. Haalde oɗon Badara Diaw golle paayodinɗe mo liggoni arrondissement o. Ko adii fof, mi seetanaade sous-préfet Badara Dia o, jaaɗo jooni o. Min ceettanoo mo ko ari ɗo 2018 fewtan ɗiɗo duuɓi 6. Ko sous-préfet jettinɗo mission mum sous-préfet. Parce que sous-préfet ko arde lomtaade laamu, lomtaade président e nder arrondissement he, mais aussi ko waɗde mission mum haa timma. Omo waɗi mission makko. Omo waɗa contrôle légalité, mais omo ɓenni ɗon, o haaɗaani ɗon. O haaɗaani ɗon, o waɗi ko ɓuri ɗum e dow moƴƴere. O waɗi ɗum ko holɗum? Ko omo régla ɗo problème aji ngannduɗaa hoore ma, problème aji caɗeele ko faate politique, problème aji ko faate koddigal, problème aji ko faate e diine, e goɗɗum o tawi ɗum fof tawi mo ɗo. Kono fof omo walla min, ɗoftude min haa ɗum régla. So o régli, taw ene yaade e sarɗiiji laamu Sénégal. O yehii, kono o oppi oɗon arrondissement yoga e caɗeele ko nanndi e cellal haa e kuɓɓam. Garɗo o keso, ko ɗum woni ko tawata ɗo, e wiyde Abdoul Ndiaye. Sous-préfet garɗo o noon, amin mbiya ɗum bisimilla. Parce que o ari arrondissement, jeyaaɗo e arrondissement ɓurɗo mawnude e nder Sénégal, baɗɗo quatre communes. Kanko garɗo, amin paɗe makko heewi. Amin njogii gure ɗe ngalaa courant, amin njogii gure ɗe ngalaa ndiyam, amin njogii gure ɗe ngalaa safaara. Donc, amin njiɗi ɗee ɗoon geɗe fof ɗofteede heen e projet ji gonɗi ɗo ɗi, banndiraaɓe mbaɗata financé ɗi pour projet ji mbaawa waɗeede, ɓalla ɗe mbaɗe avancé. Jooɗugol sous-préfet keso waɗi koye yeeso préfet mo Matam, haa e ummiiɓe e nder commune aji nayi taweteeɗi e nder arrondissement mo Ogo, ko wayno Ngijilon, Ɓokki Jawe, Nabaaji Siwol, Hayni e Ogo.